Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh musibe julbe ndarobe kompital nokkala ka wonno haray no andir don non hiden ka fatunde Elhadj Ousmane Balde Fatako Sallwa haray de wondo e delegato e delegation bandirabe me ube America arda tawde golfi wattingol fure on e duana golbe on jarama haje on jarama nala to hiden jam alhamdulillah America non do no woddi ton ko jangol ga ko lakkere haray en foyden sonji fi non ko no fatunde nen no hitti buri dun non kon no yiwdon hande Faisal do komi Faisal lok alhamdulillah kasiran haray imbe ben be ari moja torare Allah wadamba obbe yeso obbe lutti bawaka awaray ko heddi be ben fen do me wonde do meno piji dim fejiri e jam wassalam haray komi way wiide tun be jarama be feew mabbe albarka mabbe Haray ko honno woni ko manditi don e mojjireji de Elhadj Sallwa wadi baydi duudi di lannata ko mako don ko di duudi di lannata haray ko mi antiri mobben ko yimbe yirbe jama yurmini jeunesse yidi musiddo mum walliti musiddo mum baban ko be wulay no fi jama la gine on haray ko mi falete la gine yo be yarlo ba ma ben ko dun domi wata yaade tellement dans les détails on jarama haray idon fokkiti do ha fatako lawangol kelda ko no dum fo idon wakkili fi sena gongol ton e o sumaye haray fahin ko dum mardon ko yetto don jama lagine fo fi ko yowondiri e defatunde Elhadj Ousmane Balde Fatako Sallwa are ko mi yo tata genni jama lagine on e fende do fatunde ko woni ko waawi taw wiide ko mi jarnibe mi jarndi kala population kala ne danketo lagine ko mi way be yowtude kadi ko yem beedutu munyal e courage ko mi way be yowtude kadi ko yem urtu hebude nangondiral inna ko pullo inna ko maninka inna ko kisi inna ko lejjolo ko enen fo julbe Allah ben Allah hawti en ko yem wakkilo hawtondiren golle leddi men ni yurmondiren odun dum be mari ko mi anna la gene on jaram hare ko goto e bandirabe men yobe america seni tawde gol fi do ana gol fure Elhadj Ousmane Balde Fatako Sallwa iden tori Elhadj yo Allah fewne ya fobe watta dabe ya faabe hare ko ndum mardon ko yetto don kadi jama ndarobe kumpital nokko kala kabe woniri fi fatunde mi ko mi nata jama kumpital on be jarama kumpital kene mi nata no ko me jaji mi yabe mi jentobe ko mi way kadi remercier de do ko radio firdaus fi sabilillah ko mi way innude do inde mum representant be seda ko bappa ko me inna be lam jappi be do bappa queens ko kambe jannata ben ko firdaus harbe seni ke do be déplacer ke kambe be itta fi argol assistant me malheureusement be tayari circulation ci din wadi be wawali arde e leur are hajja salimatu firdaus are lan inni Allah wadu barki e radio ji din fo okara en kutu message ci din yara ko rettama are on jarama buy al barka onon arbe do be fo on jarama al barka mo are assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi yalla yottino e jamba jere ko haray musibe julbe ndarobe computer no andir don non haray hiden ha jon ka mosque Faisal jama don do hande ko jama mo yaaka sifa mo ha hande foti non woni ko idi foti woni ko udutugol julirde haray jama on kadi respectano l'heure be haldi yo julé 10h 10h 1 minute mi burtam jinaade hari jama on hari fure wala nama do anede be wadi ko hawri sabu sibe habbino ha wano 10h 20 10h 30 haray non kay dum wonay no motondal mo wala nangal ko jama watan hejude Faisal do haray meden jogi torion on non jama julbe jokka gol men kumpital nokkala ka won don men humpital kala ko fewndi inshallah haray no andir don non min ka micro do ko mi Elhadj Alpha Mari la Paris won do Conakry fewndo cameraman mon ko Alpha Ibrahima Tano representant kumpital en République de Guinée mais des salmi no me de assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh